TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten. On calminama musidɓe kalɗo mbaɗon wonde e waktu mo gonɗon foof ko min musidɗo moɗon Binta S Diaw Abdoulaye Mballo Besel Media e Fulɓe TV arani on ɗo Sare Ngaye e yewtidde ɓen ɗon ɓe gandanta ɓe tawa e goɗɗo luumo han noon mi jottanima ɗo goɗɗo e mumen ɓe gandanta kamne iɗo ari min lamdo ɗum tan ko hono mbiteɗa e ko hoto jiiyaɗa? min ko Moussa Ba mbiyetemi Sare Jidde. Sare Jidde ko hoto woni? Takka Badia Kounda. Sénégal da ko Gambie? Ko Gambia. eyyi han noon min jottanimama ɗo nde ɗo nokkure maɗa ɗo min jiɗno andudan an ko hoɗum adduma e goɗɗo luumo han? Ko addi men e luumo he ko pour daral ngal tan addude ga dabaji jeeyeteɗi tan eyyi neɗɗo ari ɗaɓɓude tan. An noon han hoɗum jeeyata ɗo? Min han ko puccu jeeyanmi. Puccu. eyyi puccu min gari ɗo mi ɓooyi yaade e luumoji kono mi meeɗa nandema ɗum mi meeɗa yiide daral biyetegal daral puccu onon noon ngal ɗo daral ko hoɗum woni tarika mum si tawaɗa faami hen seeɗa? Enen tarika ga andi daral ngal ɓooyi gila ngu luumo dari daral puccingal dari ɗo te ko he ngal min goni toujours encore jeema e ñalawma ko he ngal min goni yontere fo yontere ma min gara ɗo eyyi min garda e pucci woɓɓe gara pucci min gona jooɗiɓe hen gadduɗo pucci fof ko minen goni sew daral ɗo gadduɗo pucci fof ma min kumpito ko jeyta fof ma min gandano ɗum yeeyirte ko gadduɗa fof min gandano ɗum ardi eyyi wadde ko minen goni ɗo comité ji ɗi en eyyi. joni noon si joom on sohliɗo puccu han puccu cikkuɗa ko jeelu? Sa sohliɗo puccu o waktu ɗo andi o waktu ɗo he deminare wona gotum par ce que hunde fof hunde kunda waktu yimɓe sohli ɗum o ɓurta ngabbude dow oɗo waktu fayda ɗeyta yiide paalaɗo puccu e kono o waktu ɗo yahat guluje 30 50 yawata yawtu guluje 50 dalasi ɗum woni puccu jarlu. Puccu gorko noon ɗum woni ndimagu ɗum ala dande dal par ce que a yiyat ɗum o waktu ɗo ha gooɗa ɗeyta yiide paalaɗo fayda yawtinigol ɗum guluje 25 26 ɗum taɗi satti. eyyi pucci ɗi noon ko hoto ɗi gimmorta tigui tigui? Pucci ɗi ko heewi ko Sénégal gimmorta. Gambie ga waɗi pucci kono ga hewani yeyde pucci kono sa naati leydi Gambie ni han a wiyat ko ɓe mbatta ɗi pucci foof kono sa den jaaɗa fota pucci ɗi ɓurtiti kono fayda minen ga min jeeyirta pucci no Sénégal yeeyirta pucci ni eyyi. Ko caɗele hoɗe keɓɗon ɗo ngal daral moɗon si tawi woodi han? Minen ɗo min ngala ɗo mbar gogogo a faami ay daral ngal no wayi min ɗo lawlani dal ala bire min ngala ɗen poti ay ɗo min jooɗi he leygal leggal ɗo en eyyi miɗen ɗo keeɓi caɗele muɗum affaire ndiyam ne si wona min jaato nder to min keɓata ndiyam ma goɗɗo adda ɗo yeeya ɗo ndiyam min cooda ndiyam minen kadi daral puccingal kam mi heewi caɗele eyyi. E nder ɗiɗo duuɓi jawtuɗi ɗi ko jeeyata ɗo ko ɓamtare hoɗum ɗum addi e gurdama e ma jiidiɓe maɗa? I waɗi nafa par ce que neɗɗo ala ko yonata ɗum si wona rafi kala jawdi ko keɓɗa aɗa yawi kono sa miijima ko golluɗa caggal ma goɗɗo ko nafi hen caggal a anda tigui woodi ko nafɗa ko golle maɗe ko nafi a faami siko neɗɗo kam jawdi yonata ɗum e minen kay alhamdulillah to banggal jeeygol pucci to kay par ce que min mo jiita ɗo ɓuuri duuɓi 40 hikka watta ɗum ci duuɓi 45 koye golle pucci gonmi on tan mi immoɗo mi yaha Birkilane nder Sénégal to mi sooda pucci mi sarsa 10 tonnes mi ara mi jippina Sinthiou Malem eyyi oɗo waktu noon mi ala heɗen golle taw par ce que min fuɗɗitaki taw eyyi gaccumi toon noon battumi yaade Jolof mi woppi e Birkilane en joko Jolof jahanmi mi adda simi addi han noon hewɓe gara ƴefta e juuɗe am e pucci wona noon pour mi ottami jawdi kono kala mbimi lu am guloye 100 guloye 200 mi heɓat par ce que ɓe gandirani bonnude jawdi eyyi. Han guila weyti ko pucci jeelu jeeyɗa ɗo? Tawa kay hay goto yeeyaka ɗo taw. Pucci jeelu noon gadduɗa yeeyde ɗo? Ko pucci 4 gaddumi ɗo. Joni si ta addi no 4 on tuma luumoji jawtuɗi hoaɗa weeɓa yeeyde foof? Hay siko 10 gaddunomi am yeeyat foof. Hay siko 10 gaddunomi yeeyat foof eyyi.
a jarama no nani ɗon ni tan oɗo ne koye sengo pucci o memminto min jewtidi e muɗum ko holli ko ɗum woni ɓooyi e oɗo business teno ɗum addani ɗum ɓamtare tigui machallah eyyi ko Abdoulaye Mbalo wonani en ɗo caméra ɗo Bessel Media Binta S Diaw e Fulɓe TV jomiɗo noon gonen ɗo luumo Sare Ngaye ɗo ɗum ɗon noon koye Wulli West woni e Tundu Basse he min musidɗo moɗon Binta S Diaw Abdoulaye Mbalo Fulɓe TV e Bessel Media min garani on ɗo yewtidde ɓen ɗon arɓe ɓe ngoɗo luumo ɓe gandanta ka en ne ko memmintoɓe cengɗe certude min kawriɗo e mawɗo mo gandanta kamne min lamnatom ko hono wiite e ko to jiya assalamu aleykum ko Boto Ba Sénégal Sare Guiliga arrondissement Makka Koli Bantang eyyi ari ɗo luumo Sare Ngaye ɗo fodde heede duuɓi 14 ma nogas e feccere miɗo ari miɗo ɗo e daral he eyyi miɗen ɗo goni commission ji ɗi ko minen goni ɗo mawɓe daral ɓe so a addi hunde kala no ɗum wawi wade min tefata koko laaɓi ho laaɓani so tawi koko laaɓi yeeyeɗo daral ɗo so tawi laaɓani min mbiya yo yaltu miɗen mooli Allah minen komin mawɓe hellifaɓe Allah waɗi noon e nder komin goni ɗo yeesoɓe ko min keɓani ɗo tawa jawdi jiiɓidi ko jawdi lamdi tan iwata to Sénégal to ara ɗo min keɓɓoni ndi yeeyeɗo eyyi ko ɗum woni liggey amen ɗo nder Gambia ɗo eyyi minen komin Sénégal naɓe anne noon min tini haysita hona e sengo committee he anne ata tawa he ɓen yeeyoɓe ɗo han ko hoɗum garɗa ɗo e min hande miɗo ɗo addi pucci eyyi ko ɗin pucci min tefoto ɗo miɗen ɗo jeyta eyyi nde wonno neɗɗo ala kalis ko si tawi hawri e joom puccu gadduɗo puccu mbo hooli andi ko e nder Sénégal he o woni hen o jeeya o adda o rokka ɗum ara yeeya ɗo so jarni rokkita mbo kaalimu so jarnani o ƴefta puccu makko o nafta ko ɗum woni golle amen ɗo eyyi an noon duuɓi jelu aɗa yeeya ɗi pucci min woni duuɓi 16 eyyi gila daral ngal ito nder to eyyi ha tuggi ɗo ko ɓamtare hoɗum keɓɗa hen e ɗi duuɓi jawtuɗi e andi ɓamtare wonde hen mo neɗɗo wawande teskade saabu neɗɗo sa fini a yeehi a ɗaɓɓoyi a hewani doole sa heeɓi 100 ñamata ko 50 ɗe a 50 naftanaɗe yimɓe maɗa andi noon he ɗum wadde a jogaki kalis koye woɗɓe keɓata a wawa teskade ko ɓamtiɗa hen ko noon alhamdulillah neɗɗo ɗo heeɓa ko sodani rewɓe muɗum maafeji e sabunde e sohlaji sukaɓe makko alhamdulillah ɗum miɗen ɗum ɗo jettiri Allah eyyi cikkuɗa si yawti ɗeɗo caɗele ɗe mawɗo haalnoɗe ɗo caɗele goɗɗe ɗo ɗe pemti ɗon so yawti mbarji ɗi e ndiyam ɗam ɗo kay caɗele mbar ala ndiyam ala e nde wonno dabaji ɗi kadi ne ko he lewru marché maɗi goni to heede tommitoɓa ko ɗon dabaji ɗi ɓurata marché seeɗa kamdi hankkadi ɗi mbawa yeeyade o waktu ɗo ara ɗo luumoji ɗiɗi tati tawa haɗa addi pucci hay puccu goto a yeeyani puccu a yeeyani babba min ñalla ɗo jooɗade nde wonno min mbowi ko golle amen neɗɗo golle mum ɗe hulani ɗe haɓataɗe min jooɗo ɗo ha nangue muta min mbaynodira min cakodira e dow jaam eyyi tawa min jeeyani hay hunde ha luumo arta si taɗa heeɓi hen ko ɓeyduɗa tan machallah eyyi alhamdulillah ɗo de miɗen ɗon ñaagui du'a tawi yo on ballu min nde wonno caggal Allah e nelaɗo ko yeeso ɓe goni wawɓe wallude yimɓe eyyi joni balle min tan no daral amen ngal ɓamtori e ballon min ɗumin keeɓa mbar ɗomin pofti eyyi e ndiyam si Allah jaaɓi miɗo andi laamu ngu e daara kayen ɓe ɓeydata hen nande tigui bulitali moɗon ɗi no haalirni tan kala golle baɗeteɗe koma caɗele keeɓo hen ɓamtare ko heeɓi foof koma caɗele keeɓo hen no nanirɗon ni tan ko ha ɗo yewtere nde haaɗi komin musidɗo moɗon Binta S Diaw Bessel Media on ɗon biyeteɗo Abdoulaye Mbalo hokam wonto caméra to hokam noon iwri toon to Fulɓe TV ha waktu goɗɗo on jaar Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayoɗen Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV